bawral jeewo e lembel weeɓaani miniraaki lam nde ngarɗaa nde an anndaaki kono ɓeeɗiɗo ko yeru e nawli ay o mo jeetaa ko o woni safaara makko miniraaki woni o woni warga almadinatu ay o mo jeetaa ene itta tampere ene artira hakkille miniraaki yeewe ko jooni wonata tawi ko joom galle ina finni ina duuda ina yani dowo ko jiiɓaare wonno haa nde warga almadinatu yotti jam dañaama Pino subuh suba, mereka kau bicara apa ay? Ada sekarang. Almadinah tu, kau warga Almadinah tu. Omalah, tu mobil, tu monde cala. warga almadinatu ko warga welko hoyko jawran ko tampere no feewi ko warga arani ko onon bandiraɓe e ballal dalwar eco onon grossiste en demi grossiste ha e détaillant jokkodire e service commercial o e 33 867 22 51 walla 76 141 25 35 adresse Dakar Plateau rue 15 Rafenel. Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe e ɓen koɓe a Piindi TV bisimilla moni roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccidde e moɗon oɗo subaka talata hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka hellal gotol calminama juurama bertama juuɗe ñagama duwaw yuppo e Sénégal e aduna fof ha oɗon boros wawa hollude en caggal no subaka fof ko banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Amadou Moussane addande on ko ɓuuri tengtude e jayndeli ɗi bisimilla Mamadou Sa mi wima mba debbo pullo mi salmitimama salminima e subaka talata Allah tedduɗo o ñaganadema Allah moƴƴere e namdadema mbara fini eno mbaɗɗa e tooɓo hanki jamma yettere Allah heewi hendu heewi hendude an kam deke a tini deke tooɓo ngo a tini machallah ɓaarga mbiɗa ko heewi hendu kono no yewade foof kam si ɓalli ɓuuɓi Aissata eyyi ɓalli ɓuuɓi saabu nde balɗe nguleki ne muusi no feewi ɗum noon ko noon en jettiri ɗum Allah no hannirta ni sikkela Aissata ko salminde bandiraɓe foof e kuuɓal ha tengte suuɓiɓe humpitade no mbiɗen ni no kewɗen wiide kala subaka ala koɓe cuuɓi so wona ayaw habride mabɓe télévision Piindi TV kono kadi ɓe cuuɓi ko roɓiɗo jayendeji arore kala subaka e on tuma noon yettudeɓe jarundeɓe e sababu ndeɓe jogadeɓe hoolare no hannirta ni e ndeɗo haalirde nde ganduɗa ene wayno kala kene waɗa koko waɗa vérifié machallah guila e jewte muɗum hani e kabaruji muɗum sikki ala ko retour mo ganduɗa eɗen keeɓa kala e saaha jarundeɓe kamɓe joguiɓe hoolare no hannirta ni woni yimɓe mbiyata kala ko haalaka e Piindi ene jogo hen hakkillaji ɓerɗe ɗiɗi manam est ce que ne woodi walla wodani hen saahaji namdo en beele oɗo information momin nani ene woodi walla wodani waɗi ɗum ko hoolare waɗi ɗum kadi aussi ko jogade jorto moƴƴo wonde kala ko haalaɗo hen ko hunde tengtude Aissata noon tigui Amadou information ma waɗe vérifié ko ɓuuri tengtude hande Aissata ene wayno ko kabaru goto ɓuuri tengtude konguɗe mo ganduɗa ko Ousmane Sonko jayndeje kewɗi pini dawi hen caggal hankinde o watno ko wiyete conférence de presse o arti e ko wiyete caɗele jeeyi leydi ko wiyete hono gueɗe foncier noon tigui jaynde vox populi hande udditadama ndewi ko mafia du foncier ɗum ɗon noon ko konguɗe mo ganduɗa o ko Ousmane Sonko suuti konguɗe ndewi tan de ko konguɗe keesi kono kadi tumamo e kesso mbo suuti fewde horejo Macky Sall so wiide de o taki on ɗon de ko wonde koko waɗi ko wiyete business e ko wiyete on ɗon foncier ɗum ɗon noon o wi tan de ko laamu leydi Sénégal yen paam yeeyi hono kuuɓeje kewɗe ganduɗa de ina tawe hande toon to centre ville woni ɓerde wuuro lamborko ngo Dakar so wiidema ko noon ne wayno horejo Macky Sall ne wayno de to banggue oɗon gestion fonciére ne wayno waɗani hen gueɗe mantiniri ɗum ɗon noon o holliti wonde caggal mafia pétrole ko noonde kadi e liɗɗi hani e ko wiyete ha joni gueɗe goɗɗe
kono kadi e mafia coronavirus oɗo saha hannde wiide makko de laamu leydi Sénégal oɗo saha hannde heddora tan koko yetti e gueɗe jeyi leydi kono ɗum moƴƴe haala ko jabaka Abdoul biteɗo Yaya Abdoul Kane mo ganduɗa kam woni directeur du patrimoine bâti de l'État onon ko holliti wonde de kala ko Ousmane Sonko haali oɗo saha hannde fanno ne wayno gonɗani saabu laamu leydi Sénégal ala ko woni hammuɗum sowona tigui ene wayno hokkude Sénégal naaɓe ko cohli ha tengti ko yetti e gueɗe jeyi leydi kam e kuɓeji mum jayde las kowi koye ɗin konngudi o arti e ko yetti e konngude mo ganduɗa ko gardiɗo hono landa Pastef o ɗum ɗon noon ko caggal nde o yillino toon to nokku biteɗo Termo Sud nokku mo ganduɗa o kay ne wayno hono wonnoɓe koninkoɓe e ɓesguji munen koko guigguinano toon tawi ko laamu ngu egginiɓe on tuma noon Ousmane Sonko addi hen hono konnguɗi kiisi caggal jillu makko hanki e conférence de presse o holliti wonde de ko laamu leydi Sénégal e oɗo saha hannde yeeyi ko tolni e 15 hectares ɗum ɗon noon on ɗon projet mo ganduɗa ala ko woni haaju mabɓe sowona wadde ko wiyete ko hono zéro bidonville e wiide makko noon kanko gardiɗo hono leader mbo Pastef o holliti wonde hayni toon to centre ville won kuɓeje ganduɗa ɗe ko kuɓeje mantiniɗi laamu leydi Sénégal yeeyi ɗum ɗin konngudi makko jaƴine tawe e nder hello o ganduɗa ngo ko tati e nde jande wiyetede las quotidien jande quotidien le quotidien nden ɗon ari ko e fannu goɗɗo ɗum ɗon noon ko toon to tiwa wonde yilli nde witande ko wasdeɓe jogade hono joguiɗo konngol ko wiyete porte parole ko ene tolno hannde e lebbi nayyi tiwa wonde oɗo saha hannde ina yiilo tigui hono dande muɗum no jayde windiri e hello muɗum arawanigo nde holliti wonde noon ko khalifa de oɗo saha hannde ina kay ha joni kala nde yiiɗi haalde tan suɓoto ko porte parole du jour nde tugni noon koye konngudi ganduɗa ɗi ene foti yaltude hannde ko yetti e beele ina waɗa mala watta e ko yetti e mawludu 2020 haysino tawi won konngudi jaltuɗi hanki hollitama wonde de o yerima wonde yo almuɓeɓe mbat maggal e mbat ko wiite e gammu e galleji mumen ɗin konngudi jaƴine tawe e hello tati e nde jande witede quotidien le quotidien l'observateur ko dawri nden ɗon ari koko yewti koye alhaali warngu caggal nde wari ɓiyi komo ganduɗa ko Mouhamadou Sall eɗen gandi ko douanier mo ganduɗa kay warino tigui ɓiyum mbo duuɓi jeegom ɓe kolliti wonde de gueɗɗe kala oɗo saha hannde nana jiiɓirimo no hannirta ni ɗum ɗon noon ko mawɗo ñawaɓe o de oɗo saha hannde kañum waɗi saisir mo ganduɗa o ko procureur de la république on ɗon de ene wayno wattidi ha joni ko fawdemo wargo kono kadi wondude e teyade ngo wari ɓiyi ko debbo mbo duuɓi jeegom ɗum wonno koye dumunnaji ɓennuɗi ene tawe hello jeetati e nde jayde groupe Futurs Médias jayde enquête loski nden ɗon ari koko yewti ko e gueɗe ha joni wattede département toon to Keur Massar ɗum noon ko dossier mo ganduɗa ɓe cuuɓimi hen ɓe kolliti wonde de ko miijoji pecciɗi tawate e fanno holko duñi laamu leydi Sénégal wadde oɗon nokku département ɗum ɗon woni ko yoga hen cuuti konngudi ɓe hen kolliti wonde ko sababude nokku o ko nokku tigui ɓurɗo hewde suɓotoɓe woni nokku électoral ɗum ɗon noon koto banggue fannuji kala ɓe kolliti wonde noon Keur Massar oɗo saha hannde woni de ko ganduɗa ko woni tarih mawɗo to banggue hono sumgol leydi meɗen Sénégal ɓe kolliti wonde noon ko ɗum ɗon tigui duñi hono laamu leydi Sénégal e wadde on ɗon nokku département e on tuma noon ɓe kolliti wonde so ɗum laatima ma ɗum addan caɗele Pikine Kam e Rufisque wona ɗum ko noon biteɗo Amadou Sey Niang mo ganduɗa ko expert woni haqqillante to banggue hono décentralisation ene wayno tan de o suuti hen konngudi holliti wonde kanko de e yiyande makko hono wadde Dakar hono département ji 5 ɗum ɗon ɓurtiri tigui no fewi wuuro lamorgo ngo biteɗo noon hono Bafonde Kallu on ɗon kadi ko gonnoɗo hono administrateur civil holliti wonde de gonka on ɗon nokku ene wayno de alay saago yaade e faggudu e on tuma noon ɗin konngudi mabɓe kala ina tawe e hello jeegom e jeeɗiɗi e nde jayde witende enquête jayde an le soleil nden ɗon ari ko en nate hooreɓe leyɗele ɗiɗi hooroje leydi Sénégal hono président Macky Sall e hooreje dowla Chine o wiyete ko Xi Jinping holliti wonde noon ko konngudi mabɓe de ɗiɓe cuuti ɗum noon ko sababude jokkodiral hakkude leyɗele Afrique e dowla Chine mo ganduɗa kay ko coopération économique sino Afrique ɗum noon ko duuɓi nogas ɗum waɗi hanki tigui sappo e ɗiɗi lewru ndu saabi noon ɓe mawnini ɗum tawi noon ko moni kala heedi e nokku mum sababu ɗum gonka covid 19 e on tuma noon jande teski hen tan ko discours makko kanko hoorejo Macky Sall baɗɗo fayida kono kadi e discours goɗɗo baɗɗo fayida ko discours Xi Jinping ɗin konngol mabɓe jaaƴi ene tawi e hello jeetati e nde jayde ande jayde libération ko wi hande ko noon tigui nden ɗon jayde kañumne ari koko yewti ko e ha joni ɓoftugol walla mbiyen jiiro e ko yewti e awo leydi men Sénégal ɓe kolliti wonde de kalana chinois wiyete ko hono Fiyon Yu ko ganduɗa kay hande ɓe mbi tan de ko scandale goɗɗo e fannuji ɗon ɓe kollitide kanɗon lana ene wayno hokkanoma hono matricule leydi men Sénégal ko yewti e mode fast track ɗum ɗo wonno koye lewru avril ɓenen ɗo ndu kono tan de ko tolni e navire aji woni laaɗe jeeɗiɗi ɗe ganduɗa ɗe ina kay ɗo e nder maaje men ina gawa ɗin ɗon liɗɗi ko ɗum jeeyi sababu
sababu noon ɓe kollitide wonde ha ñande 10 lewru septembre 2020 ha nden de ɗeɗon laaɗe kala ha hande mbaɗi ko numéro uji ɗi ganduɗa ɗi ko matricule laaɗe chinois ji noon tigui Amadou ko jayde stade uddata dama ko noon tigui Aissata nden ɗon jayde ari hande koye marché paɗaɗo hakkude leydi Sénégal e dow law Mauritanie ko marché amical sanga 19h toon to e Salat Dior mbo Thiès ɓe kolliti wonde tan de ko derbi Gulɗo Diaw jogori kay wadde toon to Thiès e on tuma noon baroɗo teddugal leydi men Sénégal ina paɗa tigui nde kay pinata no hannirta ni caggal polgu musgu ngobo poola toon to Rabat e ɗe balɗe jewtuɗen kono tan de ɓe garti e limore wande fayide ɗo e leydi men Sénégal saabu Sénégal o wayri foolere ɗo tigui e nder leydi ndi koye tolni hannde duuɓi 7 Mauritanie noon ɓe kolliti wonde de ko ɗum petit poussé kono tan de ko o hannde o joguiɗo hono o ganduɗa ko woni doole baɗɗe fayide kono ɗum ko kamɓe le mourabi toon woni kamɓe murtannaɓe de aɓe kay ngakkire ko tolni e joyo tawi ko cadre uji e on ɗon équipe ɓe ɗon noon koko gañi tigui no wiiri jayde kono ɗum ko jayde arti tigui e Alioune Cissé e ɗo henne tigui nder leydi men Sénégal o fetti ko tolni e 13 match o dañi hen 11 victoire e match ji neluɗi ɗiɗi wadde firti ko meeɗa fiyede ɗo tigui e leydi meɗen Sénégal woni ko jayde fini dawi e oɗo subaka hande ko ɗon guddirten roɓino men jayndeji ko ɗum ɗo wonno ko tongunoɗen e kelle gaɗan Aissata noon tigui Amadou kono Aliou Cissé ne jogui blessé ji de omo jogui blessé ji ɗi ganduɗa ene uddi hakkillaji saabu eɗen gandi Sadio Mané Kalidou Koulibaly e duwar men ndi tawtortaki ɗum ko guila Maroc anda kono kadi aussi Idrissa Gana Gueye ene gasa wasa fettude Ismaïla Sarr déjà on kam fettota koko gañi kono on kadi Krépin Diatta aussi ne ɗamina wasa fettude kono kadi e sukaɓe ganduɗa ɓe keeɓi no nadda ñande mum wona hen munen kadi aussi keɓata fettude ko wayno John Lopy heewi blessé ji no fewi ma Allah walla ɗum noon en garata e banggal gongal woni banggal fait divers meɗen jehen e maaje leydi Sénégal Amadou Moussa saabu ine anda ete ɗeɗo balɗe haala licence uji de pêche heewi woni kayitaji ganduɗa ine totte awoɓe ɓe saka noon wonɓe caggal leydi saabu hande wonɓe ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ine dilla e banggal awo eɓe dañi caɗele no feewi ɗeɗon caɗele noon ine jeeya hen wasdeɓe wawde dañde liɗɗi e nder leydi moɓɓe kono kadi dañde caɗele ɗo e nder leydi moɓɓe kadi awde no hannirta ni ɗum noon saabi ɗum ko batuji ganduɗa ko batuji mawɗi awoji saka noon e chinois ji saabu ɓe ɓooyi Amadou woytade ɗum ɗon ɓuuri hitande ko ganduɗa Sénégal awoɓe nani goyto ɗum soɓe jeehi guure janane ma ɓe nangge balla ɓe hewɓe hen mbasa pittali mumen ɗum fo e yiilade tan Amadou ko dañi gartira e nder galle o ɗum ɗon ne foti haalede no fewi Amadou saabu so ƴeewama ko injustice tigui soomi ɗon no fewi vraiment par ce que sa daari laaɗe mawɗe a haali joni joni laaɗe chinois ɗi eɗen gandi kala to ɓe ndewi déjà way comme no mataw koɓe ɓofti foof ɓe jiirat foof ha laaɓa ceer saabu laaɗe ɗe ne mawni eɓe jogui kaɓirɗe ɗe ganduɗa ɗe hay goto presque ala ɗo e Afrique ala ko haali noon ɓeɓe ganduɗa ko joomen ko baban kiraɗe en e yuman kiraɗe en loritiɓe e ko yowiti awo ngo ɓen ɗon hande ɗen gandi ko caɗele mawɗe heeɓiɓe ɗum ɗon ne jeeya sababu ɗoɓe ponnoɗo awde tawi ko e leydi mabɓe e jeeyi leydi mabɓe laaɗe goɗɗe dokke licence uji ɗi ganduɗa ɗi ko licence uji keñoraɗi pour nde tan jomumen ko chinois ji walla jomumen wonne jogui gartam ɗam mbaɗata e banggue jiifa laamu ngu donc kamɓe loritiɓe hen ɓe gacceɗa jomumen jaaha ɗo ponno awde ɗe foof tawi haydara ala ɗon wonta ina jaaha ha to ɓuuri woddude nder maaje ɗum woni ko nanta kala e saaha laaɗe majji fodde balɗe 2 balɗe 3 wattinto ko wiyede jomumen mbasi pitali walla jomumen jaaha hakkude maayo ngo tawi carburant mumen hokkani paana toon carburant jibine caɗele no fewi ɗum ɗon kadi Aissata eɗen gandi situation météo kala e saaha ne adda caɗele ɗe donc laamu ngu ne foti jurnade no fewi ko addi foof ko Sénégal naaɓe d' abord normalement ko ɗum foti wonde kono kadi Afrique naaɓe d' abord kono wona hokkude ɓeeɗo fartange mo hay goto ala ɓeeɗo kadi aussi fotɓe hebɓe on fotɓe hebde on ɗon fartange ɓe mbasa hokkede ɗum donc il faut laamu ngu yiito wawa yurnita ɗum no hannirta ni beele ɓiɓɓe leydi ndi en tout cas hande oɗen gandi hono secteur to banggue awo ene jogui yimɓe hewɓe ganduɗa ene mbaabi toon te ɓen ɗon koɓe kaɗete walla koɓe donkata ko hebde koɓe poti hebde ko ina jibina caɗele mawɗe vraiment caggal ha tengte nder galleji ɗi noon tigui Amadou rewɓe yahoɓe marché ɓe kam kamɓe ɓe gandi caɗele ganduɗa ete nane joni hebde liɗɗi e nder leydi meɗen Sénégal ete eɗen jogui maaje ganduɗa Amadou ko maaje kewɗe liɗɗi machallah kono noon liɗɗi natti yiyede holko saabi ɗum ko wonɓe caggal leydi garata nawa liɗɗi amen toon kono Amadou yaɓoy mo ganduɗa ɓurno mayde ƴiijam ɗo e nder leydi meɗen Sénégal hande hay goto wawa fawde hen hitere hande sam so wiyama likkon taton fawama jeeyama temeɗɗe ɗiɗi Amadou mo ganduɗa yeti nawi ko temen nayyi marché holno wawirta duggirde
habdude bottare muɗum woni ko ganduɗa muusi e joom galleji en muusi e ɓeɓe ganduɗa ko kamɓe goni e banggal awo ngo foti ƴewtede intérêt Sénégal naɓe werte ha para ardine ha para nde woɗɓe puɗɗo fawede hen hay sinno soɓe pewdi walla soɓe gawi nattinte koye nder leydi ndi ha para walla taw leydi ndi ina daña hen gueɗal ni Amadou wiye eyyi kono so tawi ɗiɗon batoji ko entreprise tigui wonata ko industrie mo ganduɗa yiyete koko dari ko ɗoɓe awi ɗo ko ɗon ɓe mbatta traité liɗɗi mabɓe ɗon ɓe mbatta ɗum paqueté ɗon ɓe mbatta foof nde ɓe puɗɗo wadde avancé ɓeɗon belani habdude Amadou vraiment so tawi ko Allah haala ka presque gasi eno kalirɗani déjà e hunde famnide no fewi laɗɗe ganduɗa no mbiɗen ni to banggue matériel ɓe potani hay goto ɗo e Afrique to banggue aussi doole on banggue ɓe keɓani ɓe potani hay goto saabu ɓeɗon jogui ko laakon leɗɗe jogui ko motoron jogui ko litre uji carburant mais kamɓe déjà ɓe jogui ko navire aji mawɗi ɗi ganduɗa ɗi ina mbawi nawde des tonnes liɗɗi kadi ko ɗon kadi aussi ƴettete nawe toɓe jiiɗi yaha to te gartam ɗam ko seeɗa ene wayno attante leydi Sénégal wadde mbi sikki laamu ngu ne foti yurnitade ɗon no mbinomin nane yimɓeɓe d' abord ko intérêt mabɓe intérêt leydi ndi foti arditanede ko adi koɓe gardina ko wiyete ko hono intérêt personnel noon tigui ɗo min kaɗata e ruɓɓindu jayndeli moɗon ko totude wonadi janggo so Allahu lamdo jaaɓi banimon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa an heɗano ne banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat ne wonde Amadou Touré banggal maquillage o min jarna hen no fewi miñam Kumbisa Babou